sa ƴeewi hay daaha kan haala yaltino toon malaikaji ne tawe daaha darinoma e wahabiyankoɓe heeɓo on suka hen bonɗoneede e jaabinoɗo ɗum suka hen bonɗoneede ɓurtinɗo jaabinoɗo hen e wi ɗum ɗo ko ɗum fenani ka haali tan haala muska muskandira hen e ko wasde famde tan ko wasde famde ɗo haalateɗo tan ɓe jeddo ko hewi kono ɓe paamani haaloɓe ne mbasa addandeɓe tan dalilu kono kaala ɓe mbasa kamɓe famde ko haala ko kono sa ƴeewi daliɗu nelaɗo alah saah sallam wiyan nen sahihu muslim sahihu muslim kam gonɗin ɗum abi saidi al khudri radiallahu taala anu abi hurairata ei nela sa sallam wi la yagoto gawmum yaskuruna allah taala illa hafathumul malaikatu ei ɗum tan yoni alaɗo yimɓe jottone jangto allah so wona malaikaji ma piltoɓe wadde wasifa saɗa waɗa ka jangtoroɗo allah malaikaji garat saɗa waɗa ha joni a lasim ka fi jangtoroɗo allah malaikaji garat so dakane ko ɗum tan woni to no famide wa gasiyahumu rahmatu o yurmede allah jippo hippaɓe wana salata ha joni jippo alayhim sakinata wa zakarahumullahu taala fiman en ɗu ɗum tawi kitabu zicre ɗo muslima taw ɗum toon jeeso goɗɗen goɗɗum woti ceerno cheikh wadde wima saabu una alfan kirami yusakiruna tijani wa zicre kullil kirami yuliha mourida tijani koye capanɗe jeeɗiɗi ujunere malaikaji tedduɗi ene jangto ene jangtiɗo e tijani en koɓe kala goto ɓe ko jangti an mourido kadal dañi wa cheikh tidia radiallahu taala anu ene wiya yimɓe tinno e dente majjum min karamati an jaa malaikatu tuina ene mballa wurradana wirdoɓe amen saddi gonɗin karamati ɗum woni ma yaqaw bi hadarati suyuhi min allahni yutafar ni o wiyanno kala ko yani e hadara seeremɓe ɗo tawa ko ñawna ɗum ene yaafe ko yaafe ɗum wona cheikh oumar alfouti radiallahu taala anu haali hen oye mama zakara kalimata min kulle zicre alal idlak oy kala zicre wawno wonde min zicre ma oy ma zakara ma ahu saabu una alpha malakin kala zicre mbawɗa wadde antijane enke capanɗe jeeɗi ujunere ene jangtuɗo e ma wa zakaru kulle malakin ɓe saɓete a alafi kalimatin kala malaika ma jangto fodde capanɗe wirno ujunaji jeeɗiɗi konngol kala konngol mi asiri hasanatin ene waɗa moƴƴi sappo waga tafaddala sijjidina radiallahu taala anu wa arda bi hibati hada alfadil azim o wi noon ceerno min cheikhu tidiani o ɓurnama e ngal ɗo dokkal maw ngal wonande wondiɓe makko ɗum omo dañoyno ɗum gila dañi on martaba ko felgene yaare ujunere temeɗiɗi sappo e tati yo allah arsiguine ene jeeyata hen woni womin karamati an kadi yo hazzu lana min fiili ayarina zeydin wa hindati womin karamati ene jeeya e karamaji ha joni lawol cheikh tidiani ceerde wi an kadi yo hazzu lana ene yeɗere en eɗen daña gueɗal eɗen jeɗere min fiili e golle ayarina tanamin zeydin zeydi wa hindati ɗum wona worɓe e rewɓe kala ko gulli ko gona tisani yankoɓe kala koɓe dañi e moƴƴere kamɓe jeeyi ɓe dañi kono hono ɗum antijani en gaɗa daña ɗum ɗum cheikh tidia radiallahu taala yo kullaman amila amalan wata qobbila minhu fardan kana aw nafalan yuɗina allahu tabaraka wa taala wa li ashabina ala dalika al amal acsare min mi'ati alfi difin ma yuɗa li sahibi wona hano roggoɗum o wi kala golluɗo gollal allah jaɓanimo gollal ngal ko ngal farilla walla ko ngal naafila oye tabaraka wa taala ene rokka ene ngal ɗon ɓuura rokka wondiɓe cheikh tidiani oye ngal ɗon gollal ko ɓuuri hewde fodde temedere ujunere ha joni sowre hono ko rokkuno jomum go taw oɗo woni ɗo on saaha golli ko gollal noon neɗɗani o toon o golla on ma heɓ baraji mum timma kono e diplôme mo natɗa woni mo joguiɗa won tidiani ɗum ne kadi allah rokkuma baraji poɗɗi noon e sababu majjum noon nde cheikh tidiani haalata ka ɗo haala holko adduno ɗum ko jeeyaɗo allah goto waldu gorkaji goto mo jeeyaka e mabɓe walduno e mabɓe ei nde wali nde noon no nanirto ɓuure biyeteɗe tidiani en koɓe ene daña waɗa walde e mabɓe jamma o nden yiiya ha weeti on saaha jamma han kandi yiiha weeti o wone yewtidde yimɓe almuɓe wonnoɓe ɗon ɓe o wiɓe min kam wonko cikkannomi cikkannomi onon tidiani en koɓe ko kaala toon allah rokka on oɗon jogui naggam oɗo daña naggam mbalda toon ko julde ñalawmaji ñalla toon ko korka min cikkano oɗon tampiri noon e dewal allah ha ɓurti e nafilaji e gueɗe ɗe ganduɗa ne gona farillaji ɗi cikkannomi ko hen mbalo toon ha weeta koni o wi nden o wini anno o ar e cheikh tidia radiallahu taala anu joɗi ɓe juuli gueƴe ɓe jangti hakkude futtere gueƴe ɓe birti ɓe paari ɓe juuli gueƴe goto foof fawi hen nafilaji mum tan ɓe gonduɗum ɓe jewri ha ɓooyi ɓe kirti hankkadi ko noon ɓeɗani eyyi ɓeɗani ɓe leeli wona ɓe kijjiti tan ko hede fajiri e daare feere jomum goto foof ummi sakke seeɗa fajiri yoni juuli paari birti eyyi pour kanko noon o sikkanno mataw ɗum ɗon famɗe e guite makko o sikkanno jomumen mbala ko feccude adaduji gaare mbaɗen zafta wigo walla mbaɗen naggam e naggam walla mbaɗa kamillaji e nder jamma o sikkano ko ɗum tidialen koɓe mbaldanno eyi
ɗiɓi jawdi gollalngal o namdi almuɓe min de wona ɗum cikkannomi woni alhaali mon ko kalton ko gay cikkannomi eyi nde ko ni mbaldoron hono yimɓe woɓɓe ɓene mbaldatni ko noon mbaldoron te oɗon mbi oɗon dañi ko dañon ngo chef Tidia noon nani haala ka on saaha no weltini e tabitande almuɓe makko ɓe e wonde hoto jogade sikki e ko haali ko o wi noon kulla mana amila amalan kala golluɗo gollal Allah jaɓanimi gollal ngal kongal farilla walla ngol naafila Allah ene rokka min hono majjum taw min ɗani ɗo mbiɗa wonde min ɗani mbalɗana ko komin ɗani ko mbalɗa gollu ko amin dañ hono ɗum min ustantama noon ɗum woni ceerno cheikh wiyeto ka sagana wa kullu man yakunu muridu tijje cheikh tijjani yuɗi rabbul ibada min fili gayri tijjani ceerno cheikh haal ɗum toon wono min karamati en jeeya karamaji ɗi engar yo hasdalana ene yeɗere en woni eɗen daña gueɗal min fiile golle awayarina e tana men woni goɗɗo leydin worɓe o hindati e rewɓe kala ko golli eɗen daña ومن كراماته المهدي حين أتى يندم في حزبنا حزب السلامات ومن كرامات إن جاء كرامات المهدي إمام المهدي المنتظر وحين أتى تمني وعيري وما يندم أم تبقى ونأتى في حزبنا أفد من حزب فد نغند لك فد سلامات كسال فد كسال كفد تجاني انقوب إمام مهدي سعيري إن جيكنا قرار ود اللاول كون بي آم حاجون وننغت كوي اللاول شيخنا أو تجار رضي الله تعالى ومن شيخ تجاري المهدي منا faya khusu darikatina gande maadi jakoy men te manangu lawol men dum woni ha joni ko non tigirgi dum ko karama ma Allah rokkimo dum maadi yuma ardu innal maadi radiyallahu anhu ya'khudhu anna idha qama akhir az-zaman wa ba'da mamatina wanta galna ila dalil baqa dum shartu jani halno dum dum yanna jamil awliya kullum yadkhuluna zumratana wa yatamassakuna bi darikatina awliya bi fuma nangu la ma nata e lawol men o be jogito e lawol men be nanga ha joni wirduji men dum maadi arwande awujud ha nyalawmo darangi o ha imam maadi garo watande taw en jalti adun en galado imam maadi sa'iri ma hore mu gaddam lab jeyade lenyol nera sallallahu alaihi wasallam onange mum hawli wala kadi ko wi waliyaɓe ne jagga ko ɗum kadi ne hawli saabu Cheikh Tidiani nde feeñi nde hewɓe arɓe jaggise e jagguinde ko feññoɓe andanoɓe ɓuuri Cheikh Tidiani andede kono fo ɗacci ko gonnomi dowmuji ande Cheikh Oumar kadi wawno dañde gueɗal ɗo e Sénégal e sous réseau oɗo fo Cheikh Oumar wawno dañde gueɗal mawgal mawgal taw wona omara woyno e Tidiani e kono on gonayi mutu on ko tagi woni toon almuɓe Sali Koul waddani hono noon ko jogino e almuɓe e fodde ko jogino e martaba o waddani murtani ɗo ande ko on Sadi Mouhamadoul Hafaz nanni ɗariko e nder murtani goɗɗo nanni toon ko halpular ene wiya Ousmane ceerno Ousmane Kane Ousmane Fulla ni ɓe mbiyanno onne kadi jagga yino kono on kam e rontinani silsil mum ya hen alaa jaggini ɗo kono ɓeeɗo ɗi kam wadda Sali Koul waddani e Mouhamadoul Hafaz ɓe fo sa ƴeewi issuwaru mumen ɗo tollino e martaba ɗo ɗacciri fo hono jiiluri ha jiito Cheikh Tidiani ko hunde mawde en Sali Koul waddani toujours kañum ko timannoɗe defte e suufiyankoje ɗe wayno futur hatul makki ene gueɗe baadi noon noon tan timranno ene ɗaali ene yiya noon khatimul awliya khatimul awliya mo yii ɗum Allah waɗa wi makka o woni duwade yo Allah andin khatimul awliya kaala heɗo beele ko ɓennuɗ walla ala koye zaman mo woni o walla ala ko garowo beele suwa arde ene adune walla ko ɓennuɗo walla koye zaman mo woni o o leli jamma noon wiyama ha joni o yii noon mbi omo andu khatimul awliya woni koye zaman ma te o mona fas ko maghrib banggue mo gummoriɗa o o wiyete ko Cheikh Amadou Tidiani on saaha nde o arti noon maghrib o arti ha joni ɗo fas on saaha o ari omo namdu ha holla galle leegal Cheikh Tidiani ha holla galle Cheikh Tidiani ari ho fandi omo waɗɗino gueloɓe makko o jippi on saaha Cheikh Tidiani fayi makko bismimo wi ahlan bi salik imam sijjidi badal o haaji ahlan bi salik ibnil imam sijjidi badal haaji o min bismimama an salimo ganduɗa ko ibnil imam